bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe so tawi on jii yesso ngo on paami o woni Abou Djouba de kecco joom karwas mawɗo joom weduru ele wonko fewdete du namnomo ko fewte ko ɗum woni non tiguirigui fulɓe kewide guɗɗonnoɗo mere so tawi rawno usumajji tani ceeɓa ko gonga ɗum noon kala ko dilli ɗum ɓuuri ɗum doole mawɗo Abou Djouba di holko dilli sukaɓe leñol yontaɓe leñol ɓe ganduɗa hoorema leñol ngol no watte mumen hakkille Didier Dou Dialal leñol Oumar Doro Koumé Moutar Ba goomu jamareɓe fof no waɗa invitation kamɓe fof ɓe mbaɗa invité ñande jour les 5 décembre hawta ko dimanche ko Sara Oumar Mama Thiam kanko waɗi men invité te so meli ha mi woppata on Didier Dou ko toon to Kaolack ɗum waɗata non tigui ko cœur de ville ene hawra e 5 décembre ɗum noon banda men musidɓon tedduɓe woɓe fofirede jiɗgol e enɗam e korsa ɗum noon onon kala garen e peewal garen e keewal wona hay goto wajjikino tigui dara e boowal so neɗɗo arani ha jour o yawti ko wonata probléme nimsa e wiide somi andino mi ara Dakar Mbour Thiès ha yettanima Saint-Louis onon foof on dokkama rendez-vous toon to Kaolack wuro wota gar suuɗiɗi hay so tawi wona Thiès ko ni mbimi ɗum Dialal kala ko yooɗi yiɗɗi yumti tabiti jaɗɗi laati ko pulagu ɗum noon ɓiɓe fulɓe bisimilla on ngare Didier wi ngare Dialal wi ngare Abou Djouba wi moom ngare kala mo arani nimsa avec Abou Djouba de welat wulat wiya jawdu ɗo o hoɗi ɗo jaɓɓoto fulɓe won noon ko wonno sababu amin arde ɗo hannde yiyama e gasa mamin garto e moɗon komin hollir on tan teddugal ngal o teddini min ngal ɗo e délégation momin gardi gila immiɓe Tamba immiɓe toon e Jolof immiɓe toon e banggue ɗiɗi kala eɗen gondi ɗo e Didier Dou eɗen gondi ɗo e Dialal leñol eɗen gondi ɗo e ɗaha ɓurɗo lollirde Mamoudou eɗen gondi ɗo e Oumar Doro Koumé eɗen gondi ɗo e Mariata e Aliou Bari e tawdude kadi e délégation ji meɗen goɗɗi wadde min calmini onon nde tawno kala ɗo min jeehi min ceewa hen fadde on kala on beltanama ɗum Abou Djouba on ko mbiyata ɗum fulɓe e jarama ceerno Moutar Ba geddiyanke han machallah en jetti Allah ko wonde ko ngal wona haalis walla jawdi keeni walla jawdi daniri ko ngalu ko yontaɓe leñol sembinɓe leñol yontaɓe leñol kiira e galle ma ngala ñande hen ganda on ɗon jour ka galo hande ko Abou Djouba ko galo saabu hakkillaji mawɗi dow sukaɓe dariɓe hande yimɓeɓe fof no gandi ɗumen e réseaux sociaux Oumar Doro Koumé e ɗaha e ɓi galañaka biron koye siltigueji ono yiɗi yo ɗum hiiri galle mum dañani ɗum noon machallah mi weltima hande sukaɓe rewɓe Mariat Ly goɗɗo o Penda machallah korko mo garda o woni Aliou Bari machallah waɗi fayida mi weltima yo Allah rokku meɗen ko pewde tan ko bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ina taw o fulɓe ne kewi wiide so fowru woni fowru bandum jaabo ɗum noon eɗen gandi haade kala ko yumti tabiti jaɗɗi laati ko pulagu waddanoma wonko pulagu jogui so pulagu dañi banne Abou Djouba de eɗen gandi pulagu wonko jogui so pulagu dañi baɗno ceerno Moutar pulagu wonko jogui so tawi pulagu joguima baɗo tiguirigui ha jonde Mamadou Gallo eɗen gandi pulagu wonko jogui kono noon bandiraɓe fulɓe hande ko joguiɗen ko eɗen gandi ko trésor wadde noon waɓede Abou Djouba de ni eɗen poti jaggude ɗumen ha tiiɗa nde tawno kala mo jagguiɓe jaggi ko pulagu nde tawno ko yoɗɗata ko yuɓɓata ko yumtata ko seni ko suɗɗi ko fof koye pulagu tawete so Allah waɗima pullo noon Allah waɗima waɓene mabɓe ni aɗa foti wawde jaggude ha tiiɗa ɗum noon enen fulɓe wota ɗaccen ha weedu hora mbiyen eɗen gasa hen ɓulli ɗum noon sagane jogui ɗum nde cembinen ɗum mawninen ɗum tigui gaji ɗum kala mo darni ɗum darni ko hoore mum e haade ten yalla yo pulago jarama Didier Dou cuurelaɓe joni komin machallah itti toya yimɓeɓe toyono dañde waɓene moom darnade leñol sukaɓe tokosɓe joguiɓe hakkillaji wawɓe saktaji yimɓe ubbidde ganduɗa ma ko woni pine fulɓe kala e suko yimɓe kala ko sohla guila e banggue ceernugu men banggue gonko men banggue siltigueji men banggue nalankagal men banggue kala ko yuɓɓinata culture men foof no didorno kala ko sohluɗen hen taw oɗon mbawi ɗum saktute son catti ɗum yimɓe foof ina keppa hettade ɗum nde nde wonno won no haali yimɓe fof kettoto onon son kaali neɗɗo fof hettoto ɗum noon en jettiri ɗum Allah yimɓe ne aujourd'hui a haade e banggue nalankagal kono onon ne ane ɓiyam Dialal leñol ane funeram woni ceerno Moutar Ba e no gaɗa Oumar Doro Koumé
e tawtorede kadi ne yimɓe sehilaɓe jambareɓe fedde darinde pour